Tufnde windiyankooɓe. Tufnde windiyankooɓe ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, min calmini on, min bismi mon e yewtere meɗen, yewtere nde noddirten Tufnde windiyankoɓe e alkamisa kala so oɗo saaha heedi. Non musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, kame calsalti mum en ciftinat tan gonnoɗen koye yewtere meɗen koye tarde taw ko deftere meɗen hono saare gonga, taw ko deftere nde Ibrahima Dembindo hande o so Allah haaji ma en nat e deftere meɗen, taw ko deftere nde noddirten ɗam Alla adii ɗam dennde, taw windi ɗum ko Alassane Muntaga Sall gandiraɗo Dembel Sal. Taw ko deftere nde jogorɗen taw ko udditande bandiraɓe ngam tarde ɗum woni anniya men tan ko kala deftere taw ko windande e ɗemgal Pulaar mbawen ɗum faccirande bandiraɓe ko somi e defte ɗe, nde wonnon eɗen paami defte ɗe ko nafoore mere woni e nder mumen, taw ko gandal kadi manggal, taw ko naftowol rendoji ɗi kala somi henete e ɗeɗo defte. Kono noon yimɓe ɓe ne jogui caɗele to banggue kay sodde defte ɗe wawde tarde ɗumen, mbawa humpitade kadi gandal taw ko gongal e nder ndeɗo defte. Ɗum noon so Allah jaaɓi kala deftere kadi windande so Allahu lamɗo jaaɓi ma en eto hono kay tarde ɗum yimɓeɓe mbawa kadi heɗade ko somi e nder ɗeɗo defte. Ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, joni natanen tarde windande men e nder ndeɗo deftere, taw ko deftere wiyetende ɗam Allah adii ɗam dennde. Bisimilla mon e kettugol. Gardidi ndeɗo deftere e balli fiiɗo ɗum ina ciftina konguɗi ɗiɗi ɗi haalno ɗumen windiyankoɓe ɗiɗo ngana. Gadana o ko Aimé Césaire, jibinaɗo hitandu 1913, dottiɗo e hitandu 2008. ɗo wino aɗa andi wona sabu gañgu leƴƴi goɗɗi ɗi addanimi subade wonde jaɓanowo ngol ɗo leñol gotol. Jimmi ko nyamminde kala koƴaɗo e windere he, jinmi ko yernude kala ɗomɗuɗo e windere he, sabu kala ganduɗo Dembel Sal ina andiri mo gendiyankagal. Gendiyankagal noon fuɗɗorto ko yidde enɗam mum fawa hen, yidde wuro mum, yidde leñol mum, yidde leydi mum e dunde mum darano ɗumen. Koygol lawol o rewi ko ɗum addanimo gila ko o suka tawede e kala ko ina findina rendo ha ɓamta ɗum. Jubbingol mogoji, ballifogol jimi e jimɗi, darade e nder kala pelle ɓamtare e ko nandi hen. Ɗimmo o ko Charles Baudelaire, jibinade hitande 1821, duttiɗo e hitande 1867, ɗo windono e nder gardinde wotere e defte mum. Jangowo, musidɗo am, neɗɗo am, o yinno hollirde ko yimre walla jimol so tawi bindama no haniri ni, latoto ko darorgal wonande balli fiiɗo o e jangowo o fof. Ɗam Allah adii ɗam dennde ina naati e o sifa gila e lowdi ha e cañum. To bange lowdi kala janguɗo nde, so fuutanke, so pullo walla ni so o afriknajo, omo wawi yiide hen hoore makko hay sinno ko seeɗa. Aadaji ko wayno dewgal, enɗam e ko nandi hen e jikkuji cifaɗi hen ɗi ina tawe e yoga e jokli dunde he. Kala ɗanniyankene kay ina tawa hen geɗal mum. To bange cañum, miilol ngol no lelorini ina siftina tindi ɗi goto e men fof meeɗi heɗade, hay soko lawol gotol e dande duɗal dabbunde. Kala nde cikkuɗa caɗele ngasi, ko ɗon goɗɗum suppitto ha an jangowo o walla keɗiɗo o jejjita ko miilol tan. Ceka, kula, jurmoɗa walla beltoɗa.
so tawi ko balli fiiɗo o hono Dembel Sal mbiyeten tan ko en ɓooyi ɗaminade deftere makko. Joni kam eɗen ɗamini ɗimmere sibu janguɗo nde ɗo fof ina yiɗi humpitade holno takko jogori waddude e nde inte anninde waɗi ndi gardindi ko Umar Muniru Dem. An suka debbo jabomi mi namnoma woli giɗo ma jiɗɗo ma tawi ina yidduma jikku jibinande e mbadindi Allah waɗi ema mo ancata woppatama hayso won ko heptima hayso a mawni ha duuɓi nyongi nguru banduma hayso a jibini ha heewi rewɓe e worɓe ina catima hayso a nyawi nyaw bonɗo ha a jotima e doole ma walla e pergite aduna woodi hen ko heptima mate ko jinnaɓe yumma e baba jibinɓe ma ni ha mawni dokkuma mo jiɗannoma kuma kurtina tawi a namnaka hen miijo ma ganda so aɗa wela ƴewani ni yidde ma walla ko gorko biñiɗo ha yiidma human ma hurtini kono ɗanni woɗɗitima windi nuli neldi teddini hay jinnaɓe ma arti suɗi ñanti ha yoɗi ɓandu ma walla sagata ñumiɗo lesmiɗo horsinma minatti hay ɗanade Allah e miijade ma haali haala belka ha jiiɓi hakkille ma to telɗa fof miijoɗa ha cikka ko kam tan yinma giɗo ma suka debbo kala mo kalanɗa mi yiwma aduna ma ina muusi yimɓe fof ina gandanma hewɓe ina mbiya ina jinma taw goni koye funtudema ha keɓma kumpitoma jahalaɓe mumen goppuma jarabi kalis noon hande ina jeeya ko surtuma jinnaɓe sibo jawti kumonma e keccuɗoma walla pawdiroɓe ma an e tato woɗɓe hono ma ɗanno woppuma walla heɓa goɗɗo ustuma suka debbo andude jiɗɗo ɗum ene tiiɗi min wima so a funti jinnaɓe ma ha ɗaldima e yidde ma a ƴeewimo poɗɗa duuɓi mo jiɗɗa tawi ene yinma joni jiita gorko tawi ene jaɓa ene resma ballamo goppa wiide fof tan komo o waɗanma so omo wawi e so o wawa sibo hoolade ndewaguma ngam ko ɗum addata ɗan le juuɗe kisa jomum serma tawi oɗon jiɗodirno ko yidde nde tan heptima. Mamadou Abdoul Seck feetere jeygol. Natirka mi yetti Allah jom bawal mi jaari jomiraɗo jom timmal Allah dokkuɗo mi gurdam e cellal ha newi bindugol nde deftere mbiɗo jara ɓesgundulumaji dembe fof e kuubal sabu kala ko mayi e raddu ko jawgal rondi fof ko e dental fuɗɗa mbiɗo siftora ɗo sehilaɓe am Ousmane Ba dennde barul bandam debbo Nafi Soñan miñam Demba Seydou Sall dedam Oumar Farmata Malik e kawam Oumar Mafuji Dem mi jaari Mamadou Abdoul Seck feetere jeygol e golle mum mantiniɗe Ibrahima Samba Dem lollirɗo Babba Dem joom suudu am Hulimata Sall ɗoftuɓe wallitɓe e sembinɓe mi e nde deftere kono noon jettoru am keeriɗo e mawniraɓe am sehilaɓe am Alassane Seck lollirɗo Diallo Samba Seck mo waali jangtan Mauritanie e Oumar Muniru Dem ondulumaji worɓe tiiɗɓe satiɓe deftere nde to bindin e to lowdi fof hammi Amadou Ly Amadou Birane Bal on jarama dede Amar Yaya Sall mo donnayi hono ma ala e ballol ma en keɓi fartaŋe jokkodiral e Madiniyu Sall e galle mum Sodik mulɗo deftere nde nenam bandam en dedam Abdoulaye Muntaga Sall on jettama on jurama on jarama yidɓe e sehilaɓe hay goto yejjitaka yo wuur pulagu e ɗemɗe gendiji Afrique Alassane Muntaga Sall lollirɗo Dembel.
gattenen taro deftere men. Hammadi mawɗo ene leli ene mumni e dow daddungel mum haa dewel dogi ari dari damal suudu makko. Wi, mama, he mama yenam, ode makko jaabade tawa ngel jokki wiide, e mama, hayso kalis ma heɓotako, hayso ala ko jenda kam, ummo kam ɓuri ko gongatako. Kawa Muhammadi ari, tokarama kawa Muhammadal arti, ummo jabbo belama, subaka ma hande weli. O girñitiri non tan, o woyno jaltude e koyɗol, o woni e membade, o hocci salamburu makko, o wi dewel, an coɓorɗo o dey, so tawi a woppani funtudemi, bone rewete, woppu funtudemi, woppu funtirdemi ko jinmi, oto cekke ndondadema. Ayi no bonnirɗa ɗoygol am belgol, ummoɗo yeeso am ɗo, oto mi wardema joni. Dewel jali, dewel ko tani ko ɓi sira bobu, sira mo bobu miñiko. Dewel ina suusi mo no feewi, kala ko waɗi dewel hulata. Nde waɗi noon cukalel jangintaake yawade mami mum, arata tan ko ene wawi. Dewel ina suusi mo haa ɓurti, ina heewi yanade mo, toonde mo, funtude mo, ina heewi funtirde mo ko yiɗi. Dewel ina funtiramo saha fof gartal hamadal. Nde waɗi noon hangel andi ko ɗum tan woni hande ko welata mo. Dewel wi, ala, wallahi mamoy, ngol ɗo kam wona funti, mi wondi ngol mi funtanima. Ɓe mbi oya garowo ko kawa Muhammadal, yaltu jiya walla heɗo. O hettindi haa diirali e hayyo kewti noppi makko, o yalti o foti e Hamadal. Hammadi bobo, hammadi tokara makko, ina ƴeeŋa e automobile, sira miñum en, hayyo e mum ina woya. Hamadal ina momta gonɗi sira, ina lemo bang yo bang, elle ƴeewata ko kanko. Goram ɓernde makko woni e diwde, ande diwa elle o wonno koye golle kisɗe. Kanko fof e wasitidde, o daldalni seeɗa, o dartindi, o focci o wi liw. Goram ɗo tan o heɓi sembe keso, o wayno sagata, cembiloni, o tindi e oto he omo doga. Takko makko ina rewi e makko, ina luuka, ina wiya, baba rento gila a yanani, baba rento, eba rento, wata a gañade, yaaru sese tan ma taw mo ɗon. Hamadal soynimo tan dogi no dole mum potirno, tindi e makko. Ɓe potti hakkunde galle he, ɓe marɓodiri, ɓe kolodiri, ɓe urnodiri, ɓe tappodiri balaɓe no giƴiraɓe ni. Goto e mabɓe fof woni e woyde, yimɓe ɓe fof ina dari ina ndaara. Ko neɗɗo yoori ɓernde ko fof wawa tamde gonɗi mum, hay sinno ko teppere gonɗi mum goni, koɗi jaltoji. Goram nde tawno baba mbaare ko kecco ɓernde, woyi tan haa fekkori. Hammadi mawɗo ene yeejo e yimɓe, ina nodda. Mo o yi fof o wiya ɗum, oyi kaari, min koye Allah ari e am hande, koni mi malama, duwaw am jaabama. Hammadi buubu miñam ari, Hamadalam ari, tawi miɗa wuuri, wuro weli ladde jarama, ko yaadu weli fof jaajade ɓuri. Hammadi tokosel ko ɓi buubu miñiko, ko kanko innira, kono ko sukaɓe bonni inde nde, batti noddirde Muhammadal haa ko nden inde hande jaali. Haye kanko ko e nde o watti rewde so omo nodda ɗum. Kaake Hamadal ɓennina nder suudu makko. Hamadal e hoore mum ɓenniti e makko nder suudu makko. Kanko o heɓi dow daddude makko, o ajji, o hoyni bildi. Hamadal jooɗi les e sallinguru makko. Haɓe ngoya, hay goto e mabɓe wajotako goɗɗo o. Boowal fijirde ene feŋi, rewɓe ene njima, ina ngama. Elle ko kabaruji ɗiɗi naddi joni e o galle. Elle ko belemma e mettere, elle ko jam e jamalu, ngam ko bojji e jaleede, bojji nder jaleede boowal, bojji Hammadi mawɗo e tokara mum, jaleede hoddiɓe, ɓiɗɓe e bandiraɓe rewɓe. Kono ko jam tan, ngam hay bojji ɗi
ko bojji weltare bojji hammadi mawɗum e hammadi tokosel bolla mbiya hammadal hammadi tokara baba mum hammadi mawɗo adi haalde o imsini o wi astahfirullah yo Allah yaafumi tokara hay an tuban Allah mbelama e weltare fof jiyaɗo Allah ina hani heññude ɗum e nder mum kono en kolliri o mbelama ha no feewi yo Allah yaafo en e ɗum joni ummo yaltu bowal jiya bandiraɓe arɓe jaɓɓade ɓe lotoɗa poftoɗa ko a tampuɗo miɗo andi no Samba miñe waɗi hammadal fawtani hen konngol so wona wiide Samba ina e jam omo salminma ko kanko duusimi ha jolmi o ummi o yalti o tawi galle ina wi dab yimɓe ɓe ina gama ɓe ina pobbo ɓe ngara mabbo e makko won hen goya won hen jala won hen ngara ha memamo e leeƴewoɓe so tawi ko kanko e hoore makko woni ɗo kanko tigi wona goɗɗo takko sawndimo wiidede mina wonima ndiyam tarodde ɓenno suuduma ɓoroɗa tarodde nde woni ko yeeso ma o ɓamti gite makko o ndaari takko no feewi o wayno kawaɗo ni o wi Huliyan takko jali jaabi wi min takko Hammadi takko to karama ko takko woni ɗo takko miñiko takko ɓi baba makko Hammadi ɓi Hammadi to kara makko takko mo woppuno ko cukolel bombel tokosel jarowel e duuɓi tati hande woni debbo mawɗo mbomri nde duuɓi 20 ngam omo sikki takko ha joni ko mbomri suwata wo resede ko noon ni ngam takko fiilani e hoore mum hay tekkere sinno takko ko desaɗo suusa heddorade hoore mere kadi so takko ina rese o tinat Samba tinat hay lawol gotol to kara makko meeɗani haalande ɓe ƴamal saka kumal takko ko mbomri ɗum ina laaɓi mo mbomri timmundi mbomri jontundi kanko kam o malama o hawri hen gotel e goƴaji makko humtima joni humtima ɗo ngam o hayti yaltude galle bele ƴeewoyde cuttiɗo debbo makko nani ɗo sara makko ha e nder galle mabɓe ha damal suudu makko ha dow leeso makko ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe halirde Golel Média sikkela en kani ɗo taro meɗen e deftere taw ko ɗam Allah adii ɗam dennde ha yontere fandi so Allahu lamɗo jaɓi ma en duttuɗo gam kadi taw ko jokkude taro meɗen ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe halirde Golel Média kamɓe calsalte mum en dokkodiraɗade ha alhamisa paɗo so hawre welede Allah ma en gartuɗo gam kay jokkude taro meɗen e ndeɗo deftere taw windi ɗum ko Alassane Muntaga Sall lollirɗo Dembel Sal musidɓe tedduɓe to gonɗon eno gonirɗon yon gonen den ka geno kirana jam nde windiyankooɓe Tufnde windiyankooɓe ko yewtere nde Golel Média waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa